وخلق الظلمات والنور الحمد لله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد بن عبد الله، ورضي الله عن قطب الأقطاب وشيخ الأشياخ وممد الأولياء أحمد بن محمد التجاني. السلام عليكم بندرابي جولبي، السلام عليكم بندرابي إسلاميين كوبي. إن شيرانو إن يقاد الله يويدي السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. إن شيرانو يويدي الله ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. من فضل دون بابا آدم هي تشغل يتود الله يتندم الله تشغل جولد على محمد بن عبد الله. إذن ياغو الله نمو جريجي الله بيدتو إيمان. إذن ياغو الله نجروم الله إبارك الله يتدون الله يكسر الله إذن كالله نبيدتو إيمان. إذن ياغو الله ني الله ودهن يرما بيار الله بيافابه tawi kadi ko enen jinna men ji e jinnaɓe jinnaye men enen seere men seere men seere men eɗen ñaago allah yo moƴƴiriji allah ɓeydo e men inchallah mayen jokku hande bindande men diiniyankoje ɗen ceerano e windude eɗen ñaago jiyaɓe allah ɓe noon yaafuya sabi wayrude waddude juuleɓe ɓen ɗon bindande eɗen gandi wanno ɗum tan ko mankude ta. Eɗen ñaago Allah nde Allah ɓeydata moƴƴereji, eɗen ñaago Allah nde Allah ɓeydata kisal. Eɗen gonno e babu salah, eɗen gonno e damal njuulu nde wonno njuulu ko dewal Allah ngal ganduɗa gongal e nder diine, dewal Allah ngal ganduɗa caggal jabde Allah e nelaɗo kangal ɓuri mawnu e kala ko Allah ene rewre. Eɗen gandi diine kadi ko hunde nde Allah wi ene rokka mo yiɗi ene rokka mo yiɗa. Inna Allah yuhibbu dunya man yuhibbu wa man la yuhibbu wala yutu dina illa man yuhibbu. Aduna kay Allah wi ene rokka mo yiɗi ene rokka mo yiɗa, kono diine o tottata ɗum sowona mo yiɗi. Wadde diiniyanke yo andu Allah hokkirimo diine ko gilli Allah gonde e makko. Ndeka noon taadi gilli Allah goni e makko ha o tottama diine yo andu ɓuri mawnu e diine he caggal jabde Allah e nelaɗo ko njuulu, wadde ko poɗɗo moƴƴinde njuulu, ko poɗɗo andude njuulu, ko poɗɗo toppitade njuulu. En garino ha e njuulu wonde ko hunde wande sarɗiyeji. Njuulu ene jogui sarɗiyeji, te kala ɗo sarɗi wasa on saaha ko sarɗano e gollal he ko ɗum waase. So tawi a waasi addu sarɗiyeji njuulu ngu caggal nde gonɗa kattanɗo, caggal nde gonɗa ciftorɗo, on saaha mbasa dañde e njuulu ngu ko poɗɗa dañde e njuulu he ko. Allah wi inna salata tanha anil fahsha wal munkar. Allah wi njuulu ko dewal Allah ɓurgal wawde fewnude neɗɗo, te Allah yiɗirta neɗɗo ko peewal. Allah yiɗirta neɗɗo ko peewal. So tawi Allah ene yiɗma ko peewal makko woni ko atto e ma o fewnete. So tawi o feewi o fewnima o yiɗma e nder ko fewnuma ko. Joni noon njuulu o wi ko ɗum dewal Allah ngal ganduɗa ɓurgal wawde fewnude neɗɗo, ɓurgal wawde hadde neɗɗo ko aña tabita hen, ɓurgal wawde hadde neɗɗo ko harmi kadi tabita e ɗalde ko harmi ko. Inna salata ay njuulu tanha anil fahsha, ene haɗa juulowo o ko harmi wal munkari e ko aña. Tawi Allah ene yiɗma hannete ko aña o hannuma ko harmi kadi tabita e ɗalde ko aña, tabita e ɗalde ko harmi, wona kanko Allah o yiɗma e nder hen. Njuulu noon o wi njuulu ko dewal Allah ngal ganduɗa ɓurgal wawde wadde ɗum e neɗɗo. Nde eɗen ñaago Allah yo Allah jaam njuuluji men, eɗen ñaago Allah yo Allah andin en njuulu kadi waɗa njuuluji men ko njuuluji ɗi ganduɗa kaɗoji en ɗum kadi tabiten hen. Sarɗiyeji njuulu ko jeegom, kala hen sarɗi so tawi a waasi wadde mo caggal nde gonɗa kattan wadde, caggal nde gonɗa ciftorɗo
so tawi a wasi addude sarɗi o on saaha mbasa juulu ngu so a wasi juulu kam kisora a wasi dañde ko juulu ngu fonno ko tottude sarɗi gaɗano e sarɗiyeji juulu ɗa hatude hadasi ko an jiɗɗo julde o yo taw ka calliguiɗo tadi ka poɗɗo salligade so tawi poɗɗa ko tamade yo taw ka tamiɗo an jiɗɗo julde o yo taw ka calliguiɗo so tawi aɗa jogui e gantuji ɗi ganduɗa ɗiɗo kadi salligi yo taw an ka tamiɗo tamete koye leydi tamete koye kaaƴe tamete koye ceeɗe ɗeɗo e tati tamotoɗo yamira yo taamo imma ko ɗum leydi walla ko ɗum ɓoode leydi imma ko ɗum kaaƴe walla ko ɗum ceeɗe so tawi ka poɗɗo salligade sa tamima sa juuli ala hen so tawi ka poɗɗo tamade a juwata a tamaki joni noon an jiɗɗo julde o sardi gaɗano yo taw aɗa woni calliguiɗo tadi ka poɗɗo salligade walla ala yo taw ka tamiɗo tadi ka poɗɗo tamade sarɗi ɗimmo o ko tahatul habasi sarɗi ɗimmo o an jiɗɗo julde o yo taw a alda e soɓe yo taw ko wiyete soɓe ala e ɓandu ma yaltani e ma kadi takkaki e ma soɓe yaltani e ma kadi soɓe takkaki e ɓandu ma soɓe takkaki e comci ma soɓe kadi ala ɗo dariɗa ɗo aɗa juuɗa yo taw a daraki e soɓe yo taw so tawi a jottima a jottota koye soɓe kadi yo taw so tawi a sujjoyi a sujjoyta e soɓe alay saago ɗo daratoɗa ɗo alay saago ɗo jottotoɗa ɗo alay saago ɗo cujjoyta to alay saago ɗo nemaɗe tappoyto to e leydi yo taw soɓe ala hen ɗum ɗo ko sarɗi ɗimmo soɓe yaltani e ma woni ko wiyete maniyu ndiyam ɗam ganduɗa an o gorko e an debbo walla ko wiyete masiyu yo taw ɗeɗo diƴƴe jaltani e ma so tawi ɗum ɗo yalti e ma alay saago a lototo haadema faade juulu an debbo so tawi ka jaltunoɗo julde walla ka jibinnoɗo alay saago sa yonti julde lotoɗa so tawi ka dendanoɗo daɗɗuti ha ndiyam debbo yaltema walla ka koyɗirtiɗo e nder ɗoygol ma foti ko ñalama walla jamma ha ndiyam debbo yaltema an debbo walla an gorko ha ndiyam yaltema alay saago so tawi a woni jiɗɗo julde wona ka lootiɗo lootade e ɗiɗo soɓeji ɗum ko sarɗi e sarɗiyeji cellal julgal kadi yo taw no mbiɗen ni soɓe mo jiida e oɗo soɓe kala soɓe bawɗo wonde goɗɗo yo taw takkake e ɓandu ma yo taw ala e comcol ma gongol e ɓandu ma ngol kadi yo taw ala ɗo dariɗa ɗo yo taw ala ɗo jottotoɗa ɗo yo taw ala ɗo cujjoyta ɗo saɗi tata ɓiijo o an juulowo alay saago gona baɗɗo comci e ɓandu mum an juulowo o alay saago gona neɗɗo baɗɗo comcol e ɓandu mum sa gorko alay saago ɓandu ma waɗa comci so tawi ka debbo alay saago ɓandu ma waɗa comci an debbo noon badgol comci e ɓandu ma ɓuuri yaññade gati an hay hunde yamiraka yo yaltu e ɓandu ma an debbo foti gonɗa koye juulde walla wona e juulu ha tengte e nder juulu hay hunde yamiraka yo feeña ɓandu ma so wona cammeji juuɗe ma e lahal yeeso ma so wona cammeji juuɗe ma e lahal yeeso ma kadi yo taw mbaɗɗa ko comci ɗi ganduɗa ko comci cukkuɗi yo taw mbaɗɗa ko comci cukkuɗi yo taw mbaɗɗa ko comci jurtiɗi an gorko alay saago anne mbaɗa comci e ɓandu ma an alay saago mbaɗa comci e ɓandu ma becce ma ha yettoyo korle ma anne an o gorko yo taw ka mbaɗɗen comci tawi ko comci cukkuɗi wona comci cerwuɗi ɗi ganduɗa iɗi cifo ɓandu ma an o gorko kadi an debbo yo taw wona comci cerwuɗi ɗi ganduɗa ɗine cifo ɓandu ma alay saago kala goto e ɓeɗo ɗiɗo waɗa comci cukkuɗi ɗi ganduɗa iɗi cuuri ko foti suurade makko an o debbo so wona alahal yeeso ma e cammeji juuɗe ma rento feeña saaha nde gonɗa ndi e julde anne an o gorko ya rento tuggi becce ma ha yetto korle ma rento nde gonɗa ndi e juulu ɗum ɗo feeña ɗum ɗo ko sarɗi so tawi goto e mabɓe wasi wadde ɗum tan on saaha o wasa cellal juulu so wasi cellal juulu on saaha o wasi juulu
so wasi juulu kam o wasi ko juulu ngu ko fonno ko hokkude mo ko noon sarɗinayi ɓiijo o kanko juulowo alay sago o wona neɗɗo kucciɗɗo kaaba alay sago o neɗɗo kucciɗɗo kaaba woni ko makka woni ko funnangue ɗo gonɗen ɓooya ƴella makka woni ko funnangue wadde so tawi paye julde kuccitten ko funnangue gati toon makka woni te kaaba woni koye nder makka tawi noon a ari ha yettima makka a ari ha yettima kaaba a ari ha yettima suudu ndu so tawi a yiiɗi giwrandu banggue funnangue walla banggue hirnangue walla banggue rewo walla banggue wargo kono en tant que a yaani ha jettiɗa ndu so tawi a faye julde kuccitta ko funnangue gati ko toon ndu heedi ɗum a waɗat ɗum sarɗi joyi ɓiijo o an gonɗo e julde alay sago ɗacca haala gonɗo e julde so tawi a darima a nima a wi allahu akbar o firti ka harmini haaldude e tagaɗo a haaldata e tagaɗo gati gonɗa koye haaldude e Allah a haaldata an e tagaɗo gati gonɗa koye haaldude e Allah sa darima aɗa juula a haaldata e tagaɗo a haaldata e ko taga ko famata haala ala ɗaccat ɗum gati gonɗa koye haaldude e tagnoɗo o wadde alay sago ɗacca juulowo haalata juulowo windata bindol ene lomti haala wadde juulowo o haalata kadi o famminta koyɗo ko famminde windude so tawi a windi firti ka haali wadde gonɗa ndi e juulu ene harme ma haalde ha gayna ene harme ma windude ha gayna ko noonne sarɗi battawo jeegom o a ɗaccat golle so wona golle ɗe gonɗa e mumɗe ene harme ma faade golle goɗɗe so tawi a wi allahu akbar ene harme ma wonde liggey ene harme ma wonde liggade so wona juulu ngu ɗo joni so wona darade tukkade turtade sujjude ɓamtade jottade ha gayna juulu ngu an golle ene karme ma ɗiɗo sarɗi e jeegom goni sarɗi yoyi cellal juulu sellata mbaɗa e gotel ko haala ko so tawi tan a waɗi hen gotel a serti e juulu sellata juula a salligaki walla a tamaki so tawi a juuli caggal juulu ciftorɗa ka ponnoɗo salligade a salligaki walla ciftorɗa ka ponnoɗe tamade a tamaki an ala juulu alay sago calligoyɗo garta juula sa ponnoɗo salligade sa poɗɗo tamade alay sago tamoyɗa garta juula so tawi ka ponnoɗo lootade lotgal janaba ngal ganduɗa ene waɗɗinoma lootade so tawi a juuli a lootaki ngal caggal ɗum ciftorɗa ande ka ponnoɗo lootade lotogal janaba ete a juuli a lootaki ka lottoytoɗo gara juula so tawi a juuli ha gayni an a tini caggal nde gaynuɗa ko fonno suurade e mako ɗum suuraki ko fonno suurade e mako ɗum ɗon suuraki alay sago cuura ɗum ngala juula so tawi a juuli ɗo julɗa ɗo a huccitani funnangue ko caggal nde gañuɗa julde pamɗa ganduɗa an nde ɗo a huccitani funnangue alay sago garta daroɗa kuccita funnangue juula so tawi a juuli e nder juulu he a nanni hen haala a nanni hen hawullaji aduna hawullaji ɗi jeeyaka hawullaji juulu he alay sago sa gayni ngu ɗon juulu caggal nde ganduɗa ɗum alay sago gara juula juulu ngu ganduɗa haala ala e nder mum gati juulu ngu juulɗa ngu ngu wanno haala aduna e te juulu yatta e haala jeeyaka hen ko noonne kadi so tawi a woni juulde e nder juulu he a liggima liggey goɗɗo walla a golli golle goɗɗe ko jiida e juulu he caggal nde gayɗa juulde ganduɗa an noon wonko golloɗa e nder juulu he walla won liggey liggiɗa e te ɗum waddere waddetake e nder juulu wannoma ko mbaɗɗa ko majjere alay sago garta juula juulu mo ganduɗa golle ngala e nder maggu so wona golle jeyaɗe hen ɗe liggey ala e nder maggu sowona liggey jeyɗo hen o ɗiɗo sarɗiyeji jeegom goni sarɗiyeji juulu joni noon so tawi addanma wadde ko mbaɗɗa ko addanma wadde ko mbaɗɗa ko ka hattanani wondi ka hattanani ɗo gonɗa ɗo a hattanani ƴettude ndiyam calliguinoɗa kattanɗa tan ko tamade
ko ɗum tamnuma an ko ɗum wonno farilla ma poɗɗo salligade alay sago o salligo so tawi a hattanani salligade sabi aɗa wonde rafiji ɗi jadata e ndiyam walla ɗo gonɗa ɗo ndiyam ala ete an a wawa dañde ndiyam ete so tawi a wasi tamade juula waktu o yawti hankadini an garta e tamade on saaha tamoɗa juula ko nonne kadi ka poɗɗo lotade gati janaba ene ɓanduma kono a ala ndiyam a ala kadi naɗa heɓire ndiyam waktu o so tawi a wi ha keɓa ndiyam waktu o yaltat ay on saaha kadi tamoɗa juula a ala ndiyam hattama a ala ndiyam tamo juula ɗo wonno salligi a ala ndiyam ka ponnoɗo lotade janaba juula joni tamu juula ɗiɗo ɗiɗi kanji fo e mawnude waɗɗima tan ko taadi a ala ndiyam ete waktu o omona gasa waɗɗima ko duttoɗa e tamade ɗum noon eɗen ñaago Allah no annabi o wiyanno ni allahumma jalna allazina yo Allah waɗen yimɓe yastamina alqawla hettoroɓe haala kaalowo so kettima ha gayni fa yattabiuna hasanahu jaada e ko moƴƴi ko Allah wi ulaika allazina hadahumullah Allah wi ko ɓen ɗon woni ɓe pewal Allah woni e muɗumen Allah wi ko ɓen ɗon woni jogiiɓe haqqillaji yo Allah waɗen men assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh bismillahi nurun ala nur walhamdulillahi alladhi khalaqa nur wa kallama Musa ala jabal الطور وخلق الظلمات والنور الحمد لله